Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من علينا بالإسلام وخلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا بل بعث إلينا رسولا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله تعالى عليه وعلى آله ومن اهتدى بهداه إلى يوم لا مرد له من الله. ثم أما بعد، إخوة الحضور في هذه السوق في فريتاون، آبائي الحضور والأساتذة والمشايخ، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكاها، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi yetti Allah tabaraka wa taala waɗuɗo en julɓe. O waɗaali en kulle buruure. Allah tabaraka wa taala ñande ruuhu ma on waɗaa ka nder teege yumma ma, nden ñande ñemeteeje buy kadi tagano. Allah no waawuno an wona ñemeteeje ɗen, ñemeteeje ɗen wona ma an. O waɗaali ɗum, a yoɓaamo hay huunde. Gertogal hirsanongal defidaa e mboocolla on, biro ma ñaami ka jibinaɗaa, Allah no waawno hara ko a woni ngal gertogal, hara ko kangal wonu ma an. Dammil hirsaangil ngil innde ma nden feññinaa, Allah no waawno hara ko a woni ngil dammil, hara ko ngil dammil wonu ma an. En weltanike mo kanko Allah tabaraka wa taala, en yettii mo ko tawi kon o waɗi en jeyaa ɗum e ko ɓuri teddinde ko o tagi kon. Yaqul: "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin, ay ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Min teddini o ɗo Ibnu Adama e hoore ko ɓuri ɗuuɗude, hay sayna ko, kono majorité e ko Allah tabaraka wa taala tagi kon, haray ko Ibnu Adama on ɓuri teddude, hay sayna ko, parce que o innaali: "Wa faddalnahum ala man khalaqna." O wiyaali ɗum, o wii ko "ala kathirin mimman khalaqna." No holli, no woodi ton goɗɗum ngo ko fotode ten teddungal tawa en ɓuraa ɗum. No holli no woodi ton goɗɗum ngo ko ɓurata en teddungal, mais ko ɓuri ɗuuɗude kon haray ko enen ɓuri. Jooni noon, kanko taguɗo en waɗi en o ɗo Ibnu Adama, yilti waɗi en kadi jeyaaɗo e mofte Nelaaɗo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, sellini, e ko ɗum woni tere meɗen ɗen, temmini tagu meɗen ngun, en yetti mo, en jarni mo. O neli o ɗo Nelaaɗo e meɗen. O ɗo Nelaaɗo, haray en qirritanike mo wonde o yottini nelal ngal, o laaɓani mofte ɗen, e o tinnike fii Allah tabaraka wa taala no haana tinnoreede noon, haa mayde nden tawi mo. Haray hiɗen hiwrondira nde ɗo hiwraandu Islam. Hannde on noddii lan mi waɗu muhadara on no mi yiiri ni ɗo, e ko ɗum woni kaka buuseri wonɗen ɗo. Hay si mi yeetaaka, kono miɗo anndi ɗum ɗo kaka factory won ko wonɗen ɗo. Haray noon, tawgol onon kippuɓe fii ɗum ɗo, hiɗon lerɗani onon men, yo invutu karamokoojo ɗo waɗana on bayaana ɗum, ɗum ko yettude Allah tabaraka wa taala noon. Buy e sifaaɓe mooɗon ko maapini ɗum ko si na'i heɓike ka na'i manki, na'i on marsi ka marsaali. Haray no hinna gaa no luuɓi, gaa ko ƴiiƴam, gaa no waɗini, gaa no waɗini. Tawi le, Ibnu Adama on kala ngal o jokkiri, ko ɗon o heɓirta aljanna, yo Allah dandu, ko ɗon kadi o heɓirta yiite. Haray mi weltanike on ɗum, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki: "Man la yashkuri nasa wa la yashkuru Allah." On mo jarnata yimɓe ɓen, haray o jarnata Allah tabaraka wa taala. Haray mi weltanike on non. Si tawi ɗum feƴƴi, no wela lan nde mi yewtata haqqul muslim alal muslim khamsun. E yewtugol haqqe julɗo, ko duwa jonnude julɗo. Haqqeeji joyi pet wallinen micro on, ɓayka ka marché wonɗen. Haray ɗo ko bi maana ko liye golle. Haray ko ɗum wonata mawdu on. Kono ɗo e ɗum ɓay tun ka terrain golle mi tawi en. Haray min mi anndaano ko ɗo mi woni arde. Min ko mi sikki ko e lekkol mi woni arde, ma ɗum ko e juulirde mi woni arde. Si yiɗa noddude goɗɗo ko yaa ɓanginan mo ka o woni arde ɗon fota, o faama ka o woni arde ɗon, ɗon haray a janfaaki. No gasa hara si mi annduno ko sifa ɗe loope mi jiiɓayno haa mi hewta ɗo mi jillondira e ɓerewe, no gasa so laaɓanno hara mi arataano. Kono le, inchallahu taala, mi arayno kam few. Kono ko yaa laaɓan mo wonɗa noddude on, hey, awa ko nokkel kaari wonɗa arde. Nelaaɗo maaki, "Faman ghashana falaysa minna." Jooni noon, ɓay ko ɗon ko arɗen, ko bee mi ardina yoga e konnguɗi, noon si mi naatana o mawdu ɗa wuri, ko kon ko min ardinde ɗon tun fayda fotuno wonde mawdu. Honɗum? Encouragegol en, ɓay ka marse mi tawi on ka ngesa, ka gollirde. Onon ɗo gooto wonaa basen yaaruɗo on ka jamaaji e ka juma ɓurni, ko teni gollirɗo on. Haray ko yo mi hollu on, mi yewta on fii ko wi'etee kon golle. Alqur'aana hino yamiri en yo en gollu. Alqur'aana wi'i, "Qul i'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Allah wi'i, "Muhammadu, yeeto mofte maa ɗen, mi yiɗaa jooɗagol tummbindira juuɗe ɗen ka reedu ñobba ɗe jooɗo. Ayna, hoolora, tiggito, ɓay kotoo mum ko ministre, ma ɓay kotoo mum no Europe, ma ɓay kotoo mum no Angola, ma bappa mum no mari, ma ɓa baaba e mum no darni. Yeeto ɓe, i'malu, yo ɓe immo ɓe golla. Wa sayara Allahu, aray Allah tabaraka wa ta'ala yi'a himo humpa, himo ayni, himo ɗaɓɓutude, amalukum, golle mon ko jokkuɗon kon. Wa rasuluhu, nelaaɗo makko on kadi no humpa ko honɗum jokkuɗon. Wal mu'minun, gomɗinɓe hedditiiɓe ɓen kamɓe men kadi fow, hiɓe humpa ko ɗum woni ko jokkuɗon kon. Jooni non, Ibnu Adama o, Alqur'aana hino yamiri mo yo gollu. Ɗe anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadiise nokku goo, nde yaata ka buruure, teena donngal leɗɗe bambaangal ka ɓaawo ma, ma rondoɗaa ngal ka hoore ma, ara yeeyaa ngal ka marse, heɓaa ko ñaamaa no ɓurmaa moƴƴande dii nde yaltataa toroɗaa yimɓe ɓen. Donc aray aayeeje maa ɗum hadiiseeje yamirɗe ɗen yo golle ɗum haray hino ɗuuɗi. Haray ko weltingol en, encourage en. Julɗo o, ko wonaa yo o jaɓu wonde kallun ala mawlaahu. Misal ko Alqur'aana addi kon ka Alqur'aana, wonaa yo o jaɓu wonde donngal e hoore fawtiiɓe mo ɓen, e hoore ɓe o wondi ɓen. Taa si o jibinanaama boobo, ko tuma ɓe jonnindiri juuɗe, si boobo on fembe. Si o nawni ordonnance winndaama, ko tuma ɓe jonnindiri juuɗe, si lekki waawa heɓaade. Ko wano non so o heɓii faatunde Lagine, ko tuma ɓe jonnindiri juuɗe, so o heɓa transport. Alqur'aana faalaaka sifa on julɗo ɗon. Sunna faalaaka sifa on julɗo. Ko ɗum waɗi, si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al mu'minu qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'minu da'if, wa fi kullin khayr." Nelaaɗo maaki, julɗo gomɗinɗo tiiɗuɗo on, ko faandaa tiiɗuɗo on, wonaa juusuɗo njanɗi wano no ɓee ɗon tiiɗiri njanɗi, naa ɗum faandaa. Bi maanaa ko julɗo gaynoowo haaju, julɗo taƴoowo kutu. On ko on ɓuraa yiɗeede ka Allah tabaaraka wa ta'ala, dii oo ɗoo julɗo wonɗo ndoleeri humataa, huntataa, hay homuɗaa e makko kadi huntanto hoore mum yaade. Ko wiyetee kallun ala mawlaa. Donc haray Ibnu Adama on si wonii o gaynay haaju, la budda o wona golloowo. Tawa hara hino ko ngesa an mbanni, maa ko magasin an on nii, maa ko usine an on nii, e ko nannditata e ɗin piiji, maa ko wuro an na'i ɗin nii, maa ko wuro an dammi ɗin nii. La budda, si o wonay al mu'minu qawiyyu, ɓay qawiyyu faandaaɗo on, wonaa doole townugol fiifaaru kañum tun, wonaa ɗen ɗon woni ko lanndaa. Hay tawi ɗen no tawaa, mais wonaa ɗen ɗon tun. Haray ko bee wattunoɗen gollen, haray ɓay mi tawii on ka ngesa, kala no ɓornii tenue on, haray ko yo en anndu Alqur'aana no weltii ko jokkuɗen kon. Ibnu Adama ko goonga, a nanay ni no inne hella ka ɗaɓɓere, ko ya a ndaaru ɓe ɓurɗaa ɓen. Hella ka diina Islam, ko ya ndaaru ɓurɓe ma ɓen, ɗaa fii ya tigino, ɗaa fii ya uggino. Kono fayda ɗi kala min mi inna ya ndaaru ɓurɓe ma ɓen. Mais ka diina ndaariraa ɓurɓe ma ɓen fii sunagol wakkiloo hewtitooɓe. Amma hella ka ɗaɓɓere, ndaaru fahin ɓurɓe ma ɓen, mais ko non hara ko ndaariɗaa ko fii ya wakkilo. Wonaa fii yo a suno. Haray ɗum ɗon no harmi. Wonaa fii yo a wonu monnaie compte maɓɓe. Haray ɗum ɗon no harmi. E ibnu Aadama on ko yo wonu wakkilotooɗo, o wona sokkuɗo, o wona golluɗo. Ka Nelaaɗo maaki ɗon, ko oo ɗaa ɓuri moƴƴude khayr, ko on ɗon ɓuri moƴƴude, ko o ɓuraa yiɗeede ka Alla, etoɗaa jeyeɗaa e on ɗon, ɗum woni julɗo gomɗinɗo, wakkiliiɗo, gaynoowo haaju on. Jawdi ndin, ndi gasataake e ɓaawo muuɗum ka hoore leydi ɗoo. Si tawii a yi'ii ibnu Aadama on ɓuriima jawdi ka hoore leydi ɗoo, ko no yiiruɗaa non himo ɓurdu maa rewɓe labaaɓe, ɓurdu maa otooje njane, ɓurdu maa villaaji. So o rewii Alla tabaaraka wa ta'aala, anndu ko non o ɓurdiray maa laahara moƴƴo kadi. Min, no yiiruɗaa ni patron on no ɓurdu maa welii foti e neema e teddungal ka hoore leydi ɗoo, so o wakkilike o rewirii ndin jawdi Alla, o waɗii ndi ka Alla tabaaraka wa ta'aala wi'i ɗon, ko non kadi o ɓurdiray maa kadi teddungal e welii foti ka Alla tabaaraka wa ta'aala ka aljannaaji. Ko ɗum no holli, yo a wakkilo jeyeɗaa an kadi men e heɓuɓe ɓen. Honto dalil an o woni? Ɗe anndi miskinaaɓe ɓen waɗuno rassemble, bi maana manifestation, ɓe ari ka Nelaaɗo. Ɓe maaki Nelaaɗo, "Dhahaba ahlu dusur al ujur." E Nelaaɗo, yimɓe patron ɓe ɓen lannii naɓude baraaji ɗin dey, ɓe mooɓii fof, ɓe fooftii fof. Nelaaɗo maaki, "Kay, ko no wi'irɗon ɗum?" Ɓe wi'i, "Hum yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasumun, walakin hum yahajjun wa yu'tuna zaka wa yujahiduna fi sabilillah." Menen non ɓay nde tawata men maraa jawdi. Ɓe wi'i, ɓe, men hooray, ɓe hooray, men yalta égalité. Allah tabaraka wa taala na tooñoowo. Men juulay, ɓe juulay, men yalta égalité. Men jokka enɗam, ɓe jokka enɗam, men yalta égalité. Mais kamɓe ɓe hajjay, menen men hajjataa. Men maraa mo hen ko hajjee. Wano menen Lagine, tawi wayritaaɗo yoɓeede on l'an 2013, ɓay 14 e 15 hajjiyaaka ko 33 millions. Tawɗo noon hino maapori 33 mille coggu kilo tew. 33 millions woni billet hajju ka amen, ko wayritaa kon, ko 33 mille francs woni coggu kilo tew. Tawɗo maraa 33 mille francs, ko yaa o sooda kilo tew o ñaama, ko ɗum heɓirta 33 millions ko waawataa jeeyde. Wo jooni noon ɓe, ɓe hajjay, menen men hajjataa. Ɓe ittay zakka, menen men ittataa zakka. Ɓe haɓay jihaadi, ɓay ɗum kadi no lanndii mo en, menen men waɗataa. Ɓe okkay, menen men okkataa. Ɓay noon Allah na tooñoowo, o yoɓa ɓe ko ɓe juuli kon, e ko ɓe janngi kon, e ko ɓe hoori kon, o yiltoo yoɓa ɓe ko ɓe hajji kon, e ko ɓe itti zakka kon, e ko ɓe haɓi jihaadi fi sabilillahi kon. Jooni noon, menen ɗum ɗon men yoɓete, kono ko anniya, innamal a'malu binniyat. Kono pellude, mi anniyike waɗangol goɗɗo e mon ɗo saaku maaro. Oo ɗo anniyike waɗangol goɗɗo e mon saaku maaro, o heɓanii mo ɗum kadi. Mi yoɓete anniye am, kono ko anniye am mi yoɓete. On o yoɓe anniye muɗum on, o yiltee, o yoɓe kadi ko soodi kon saaku maaro kon kadi. O yiltoo, o yoɓe kadi kala ñaamuɗo saaku maaro kun kadi, si ko seyre wootere, si ko kilo gooto, si ko kuyeer gooto ñiiri, kala ko on ɗo rewi Allah en tant que abbere maaro nde hino ka reedu makko, kala ko o rewi Allah, ɗin baraaji pourcentage kadi adde tawnire o. On ɗi ga ka wi'ugol ngol, innamal a'malu binniyati, sukundu ko ñaw, ɗum ko wallingol ɗum ɓernde ndala. Kono wonaa goonga. Donc haray ɗum ɗon fof no holli jaka ibnu Adama ko yo won wakkiliiɗo, ko yo won golloowo mo tiɓɓaali ka tiiɗi, o waawataa duñude ka tiiɗi. Alaa baraaji ko ɓuri moƴƴude darnangol yimɓe ɓe juulirde ka ɓe juula. Est-ce que anngal waaway ɗum? Anngal waawataa ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man bana lillahi baytan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala mahanɗo Allah tabaraka wa taala suudu ka aduna ɗo, ka julɓe makko ɓen fota juula, Allah mahanay mo suudu ka juulirde. Wonande tawɗo maranaa huri mum, hay o heɓi haaju ko musidal ngal jollindirta juuɗe, o ɗo waawataa darnande yimɓe juulirde. Alaa baraaji ko ɓuri soodugol lootowal sortie de port maa sortie de usine, moƴƴina plaque, waɗa carburant haa réservoir heewa, ƴetta saabeeje ɗen fiɗɗo goɗɗo. Mo maraa moyen waawataa ɗum ɗon. Donc, haray ko ɗon raɓɓiɗino beenande toɓe, maanaa ko encourage golle. Nelaaɗo Allah maaki, "La yusbi'u mu'minun min khayrin yasma'uhu hatta yakunu muntahahu il janna." Neɗɗo julɗo gomɗinɗo wonaa yo o haaru moƴƴere nde o nani innde mum haa wona nii hikaari maa hinaa di aljanna. Woɓɓe goo faamay ɗum ka ɗaɓɓere baraaji ton, ka juulugol buy, e ka hoorugol buy, e ka rewugol Allah buy, haa en tant que o naataali aljanna ko rewi Allah wo no fanɗi. Hadiis on ko ɗon ɓuri sappaade, kono wonaa ɗum tun faandaa. Bi maana, fii a darnii suudu ka mooɗon, ka fulawa mooɗon, maadaama a darnaali fii ɗon, wonaa yaa haaru moƴƴere, ko yaa eto a darnay fii ton kadi. Si a darnii fii ton kadi, en tant que a darnaali Konaakiri ka capitale pays naturellement ka iwɗaa ɗon, wonaa yaa haaru moƴƴere haa dara. Bi maana kala moƴƴere aduna nde heɓɗaa, naa yaa haaru ko yaa ndaaru toonire nden. Si tawii a darnii buy, a hoɗayɗaa, luwinaaɗaa, okkaaɗaa lekkol, luɓaaɗaa ka juule, luɓaaɗaa ka fotte bayaana. E ko nannditata e ɗin ɗum piiji. Donc, la yushbi'u mu'minun min khayrin yasma'uhu hatta yakunu muntahahu fil janna. Neɗɗo wonaa yo haaru moƴƴere abadan. En tant que hiɗa yiide ka seeɗa eɓoto, hara ko adunayankeejo naa yaa sulaaw. Fii ɓay hiɗo mari million tel, yo mi acce ɗum. Allahumma la. Hiɗo reeni patron ɓe njulaaɓe tawɓe lannii darnude Konaakiri ka amen to fof haa gayni. Jooni ko ka mooɗon Freetown ɗo, ɓen arde ɓe sooda ko darnaa kon, maa ɓe sooda terrain ji ɗon ɓe darna. E alaa jammutude inɗe ɗen, ɓaara hiɗen anndi. Donc an kadi noon, hay tawi woni a waata heɓde ɗum ɗon, mais ko yaa fete feten noon, an kadi, e ko ɗum woni waɗa essayage, waɗa karba karbayaagal dagingal, fii no waawa heɓirde ka ɓeynguure maa nde wona. Si tawi jooni goɗɗo e men no mari suudu ɗo, ka yaaju ɗum, kanko e ɓeynguure makko nden ka ɓe wona, o nani karamokoojo tedduɗo iwi Lagine, o mari chambre gooto secours, on nde mo waawi yaade o daranoo karamokoojo, o weerataa goɗɗo si wonaa ka. Mais si tawi woni an e ɓeyngu maa ko e chambre gootu wonɗo, maa ko e chambre salon gootu, ko waaloo ka suudu kocco ka yaasi, ko karamoko e mbiɗi jiidude e saare men heɓaali ka waaloo, an on a suusataa wiide ma en hewtay ka an. Hay tawi ko fii yi'ugol. Ɗum ko yi'uraa ɗum. Ko yii Abu Ayyub al Ansari, o gañike e hakkunde sahaabaaɓe Madina fof wernugol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaaɓe Madina ɓen, Ansaariyankeeɓe ɓen fof, mo bee deesiri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ka mum wonata. Mais nde tawnoo Allah tabaaraka wa taala fodii o ɗa, goo ɗimmel ngel tawi galle no woodi. Mo darni ley, waɗi étage dow, kanko e ɓeynguure makko nden, ɓe weeri ley, o weeri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ka étage dow, tawi no waawi wi'aade Nelaaɗo aru weere ka. Si tawi no kanko e ɓeyngu makko ko e chambre mum ɓalli mum ɓe wonno, maa hay so tawi ko e villa timmuɗo, kono hara chambre woy koy no timmi, kumbe no kippa, o waawataa wernude sayyidil awwalina wal akhirina ka makko. On anndi marugol ngol hino labaa. Anngal marugol ngol ko ella. Si tawi ɗum feƴƴii, marɗo on, o wonay du'anteeɗo, okkoowo, waɗoowo, o wonay du'anteeɗo, o wonay yaafeteeɗo ka Allah, o wonay yaafeteeɗo e junngo yimɓe ɓen, o wonay ɓiɗɗo ƴiiƴan, o wonay muybuɗo, o wona bakkaatu makko ko tonngi ɗo yo kun jaɓeede, kun sunne, kun yaafee, ko ɗo yo o waɗde kun. Ɓeydanay misal ɗo, e Seydina Usman bun Affan radiyallahu ta'ala anhu, en ndaari qissa on ka Suwar min Hayati Sahaba, en yi'ay. Oo ɗo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no du'anii mo du'a mo tawata Abu Bakri heɓaali on. Ɗum le, ko sadiqihi wa habibihi woni Abu Bakri. Sayyidina Aliya heɓaali on. Sayyidina Aliya ko miñan makko, ko esiraawo makko. Kono Sayyidina Aliya no waɗani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗon, maanaa dokkal ngal gooto waɗaali ka hoore leydi ɗo. Ko ɗum waɗi so o du'anaa on ɗon du'a. Ɓay ɓe fokkiti ka jihaadi Tabuk, ɓe maaki, "As-safaru ba'id." Yaadu, voyage ka wona yaheede toon, hino woɗɗi, maanaa no lanndii carburant, no lanndii otooje. Nden ñande noon, eɗen anndi ɗum ko pucci e mbasdi, e ko waɗɗortee kon, e ko ñaametee kon ka laawol. Ayɓe wonaaɓe haɓideede ɓen shadid, hiɓe tiiɗi, al a'da'u shadid, bi maanaa ayɓe ɓen hino tiiɗi, no mari doole. Hara ɗo lanndii financement. Sahaabaaɓe ɓen mo bee addoy, mo bee addoy, mo bee addoy, mo bee addoy. Usman bun Affan, o addoyi laabi tati, mbabbi 1000 e dirhamji 1000, o addi o hibbi ley koyɗe Nelaaɗo. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jippi, haawi, du'anii mo. Kono tawi haa nii ɗum yonataa, ɓe ƴawti ka ganngunal kadi. Ɓe tori aide fi sabilillah, financement ko yaare ka jihaad. Woɓɓe addoya, woɓɓe addoya saa'ire nden gooto, woɓɓe addoya feccere saa'ire nden. Hiɗen anndi Alqur'aana no siñali ɗum dow muɗum nder ton. Usman bun Affan yilti addoyi kadi mbabbi 1000 e dirhamu 1000 hikki, woni guluuje ɗiɗi ɗa, guluuje ɗiɗi ɗa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jippi du'anii mo, ɓe ƴawi kadi ɓe tori, ka tammo o yilti o waɗi kadi wa beeɗu, ɗa woni guluuje tati, ɗa woni guluuje tati. Tawi kanko ɗum o finansi jihaade ndin, bataillon duwaaɗo yawde o suuɗi sama, kanko tun ko waɗi kon waaway yonde. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jippi du'anii mo du'a mo ɓe du'anaaki hay gooto e mofte maɓɓe ɗe. Ko ɗum sabi mbini ko jawdi ndin, jawdi ndin. E honno wiyetee alɗuɗo, patronjo, accitirtaake ɓaawo abadan. O tertetaake, o yawetaake, o raɗataake, so wonaa ko aaden mo anndaa goɗɗum abadan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jippi ƴetti suuke mum on fawi hoore maɓɓe. Ɓe maaki, "He, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm." Wo Usman, mi jonnii mo garanti. O lorrotaako, o lettetaake. Kala ko o huuwi, ila ɗo haa ñande o maayi. Kala ko o huuwi, no firi hay so o yahi bee, hay so o wari mum, hay so o jini. O lorrotaako hannde kadi, o heɓataa bakkaatu hannde kadi. Ko fii honɗum? Ko fii mo finansi ɓe. Kaa ko fii mo falditi ɓe hannde? Ko fii mo finansi ɓe. Kaa ko fii himo hokki ɓe ɓeyngu? Ko kamɓe hokki mo ɓeyngu de. Wonaa fii himo hokki ɓe ɓeyngu. Kaa ko fii himo honni ɓe? Ko fii himo finansi ɓe, hokkoyi ɓe ko yonata. Donc, ay, on ɗon no o ramasiri non ndin jawdi ɗon, ɗin baraaji ɗon, o ramasi on du'aa ɗon, fellite ka aljanna kadi, ko nii o ɓurirta en ɗoy kadi. Ndiyam wonaa ɗam yareede ɗam Madina, hatta al-aana ka wonɗen ɗo, Usmaana bun Affan, ko kanko woni ko soodi ɗam. Ɓay ɓe hewtii Madina, ko kolonji ɗiɗi, maa wi'en ko ɓulli ɗiɗi, ɗama ndiyam ko mettuɗam, ɗama ndiyam ko welɗam. Welɗam ɗam, ko Alyahuudaaɓe ɓen woni ko jeyi ɗam, Bani Quraysh. O jaɓataa, ɓe jaɓataa julɓe ɓen yaha ƴoogoya e ɗan ɗon, yara e ɗan ɗon. Usmaan bun Affaan ko honɗum waɗi? O yehi o tawi ɓe ni ko jeli ɓe tollam ɗum ɓulli. Caangol ngol fof, ko jeli yo toon, ɓe ni ko tel. O ƴawni ka juuɗe makko, o yoɓi, julɓe ɓen yaha ƴoogoya ɗon, yara librement. Awa hay so tawi na haa kanja wonaa yareede haa hannde, a ɗa yaranooma e nder duuɓi 10. Ɗum ko baraaji seeɗa, est-ce que ko anngal waɗata ɗum? Mais ɓe wakkili, ɓe ɗaɓɓi. Seedee on noon ɓe wakkili, mi addana en ko Abdurrahman bun Awf. Falamma jaa al-muhajirun wa wajadu al-ansariyun wa akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna al-muhajirin wal ansar. Nelaaɗo Allah waɗi neene gooto yaagal, ɓe ƴetta muhajirinankeejo gooto e ansariyankeejo gooto, ɓe nawa onon ɗo ɗiɗo ko neene gooto, baaba gooto nani. Hadafu maɓɓe on ko fii ta oɗa naatu, ñaama, waalo, acca oɗa ka yaasi. Ansariyankooɓe ɓen ka maɓɓe wona, muhajirina ɓen gooto mara suudu, mara ɓeyngu, mara suntuure. Hadafu on ko fii yo ɓee ɗoo kadi naatu waalo. Si wonii enen ɗiɗo ko en neene gooto, baaba gooto, Nelaaɗo maaki ɗum, mi hersay naatugol ñaama acca ma ka yaasi e naatugol waalo acca ma ka yaasi. Abdurrahman bun Awf, nde tawnoo kamɓe ɓe nanii aaya Alqur'aana ko wi'i kon, "I'malu wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ɓe nanii oo ɗoo aaya, ɓe gollitiray. Tawi mo waɗidaa siɗɗo yaagal, neene gooto yaagal on, c'était un misal. Ko marnooɗo jawdi moƴƴa, mo mari jardinji ɗiɗi, mari ɓeynguuji ɗiɗi. O inni Abdurrahman bun Awf, mañin bimbi, dawen ka jardinji am. Ndaara ɓuranɗo ma wo mi accita am hetta. Naa de mi okkii ma o ka faroɗaa min o ɗa, maa mi okkii ma o ka faro mi o. Ko jinden ndaara ɓuranɗo ma o ƴetta. Ko wano non ɓeynguuli an ɗin e hino ɓe hay on tawi buumaaka taw ayatul hijaabi jippaaki. Ndaar ɓee ɗoo ɗiɗo ɓuranɗo ma wo mi accita mo o jooɗoo edda, si edda timmi an jomba. Abdurrahman bun Awf on inni, "Barakallahu laka fi malika wa ahlik, walakin ana rajulun tajirun dullani ila suq." Ɓiɗɗo gorko, kon ɗo o wi'i, ɓeynguuli maa ɗin, jardinji maa ɗin, yo Allah waɗ barki hen, yo Allah yaw ɓeyda, yo Allah ɓeydu, yo Allah ɗuɗɗin. Mais min o mo yiwɗa, je suis un homme commerçant. I am a man businessman. Min ko mi julaajo, min ko mi ɗaɓɓoowo. Si weetii bimbi, min ko mi lanndi faa wo, lanndi ma wo e aduna, may hollo yaala marché. Nani, min ko ɗum mi lanndi ma. Mbasaari sakkundi ka miyo, kasa kasa on accidaandi e hoore. Ko ɗum mi lanndi. Weeti bimbi, o naɓi mo ka marché, o yiyoyi marché ɗen, o naati himo jinnda, himo yeeya, himo sooda, himo yeeya, himo sooda, himo yeeya, himo sooda. Haa o heɓoyi coggu teŋe, o jombi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam anndaani. Kanko ko faami Abdurrahman bun Awf mara hay ko ñaama. Hiɓe marno parfum façon urateeri, ko waɗata ɗum ɗo wo ko jombuɗo, joɗɗini ley ton. Ko waɗata ɗum ɗo wo ko jombuɗo. Awa, o aroy ka Nelaaɗo tun, tawi o parfum ino ura e makko. Ɓe maaki Abdourahmane Ba, Ba, kono ɗum woni. Hey, way ha. Ke, o parfum no urude e ma, kere no woni. O wi Nelaaɗo, attention, ana zawwaju. Min mi jombi ɗum. Hi, hi, a heɓuno teŋe, hi. A defuno, aw lam tan, a defuno, o wi o, oye, ɗum ko non mi defande. Ɓe maaki, awlim walaw bi shatin. Ayi, ɗum ɗo, o ɓay o wakkilike o ɗaɓɓi, ko raɓɓiɗi kon ka o maayata, tawi ko o wonɗo riisa ɗum denndanangal ansaariyankooɓe, denndanangal sahaabaaɓe, tawi ko ɓurno ɗon nde riisi. En yahay ndaar non ko sorminoyaade sahaaba, on yiyay ɗin ɗum piiji fof muɗum. Ɗum ɗo, si tawi o yahuno, o ɗo wi'aaɗo ko neene gooto makko, wi ndaaru ɓeyngu am ɓuranɗo ma o ƴetta, jardin ɓuranɗo ma o ƴetta, hara ko aaden jowɗo himme, wonaa o sowɗo himme, ko wiyata Allah waɗi barke e am. E faneene fuɗi, mi heɓi ɓeyngu, mi heɓi jardin, iye, mi ara ɗo hanki, mi ɓuri ansaariyankooɓe go'o, kisan, parce que no woodi ansaariyankooɓe buy, ɓe maranaa hoore mum hay feccere jardin o, ɓe maraa hay suntuure yeɗɗude taw. Min mi ara hannde, jemma ɗo mi heɓa jardin, mi heɓa ɓeyngu. Non, min on Allah waɗi barke am. O hoolora ɗum ɗon, o yondinora ɗum ɗon. Donc hannde kadi on kattiiɗi de, mais o towni himme makko, ko ɗum woni, al mu'minu la yashba'u min khayrin yasma'uhu hatta yakun muttasilan. En tant que a naataali aljanna, ɓa ko mo naati aljanna woni hannde kadi alaa huunde aduna ko faale, alaa huunde ko sunay. Mais en tant que a naataali aljanna, sa heɓi oto a sorti de usine hannde, 2015, a nani 2016, nouveau wal yalti, yo himme ma yaha ngal ɗon kadi. Ko ɗum wiyetee gorko. An on a wakkiloto, an on a hoore. Donc, haray ko ɗii ɗoo konnguɗi njiɗuno ardingol, ɓay ka ka luumo wonɗen, si a tawi juɗɗo musiɗɗo ma e huunde tawi ko haanunde, ko yaa encourage mo e huunde nde o woni nden, addanaa mo kala qissa hoy koy faamuɗaa, dalil e Alqur'aana e hadiise ko faamuɗaa, fii yo courage o annda way ko moƴƴi mi jokki. Kono noon ko artu mum, ɗon kadi ko yaa haɗu mo, addanaa mo dalilaaji e qissaaji, masalan, e kala ko annduɗaa, laaɓanaa mo reedu. Donc, ɓay mi tawi on ɗon ko ɓen mi watta on feere ɗum ɗo. Yo kala fiɓu ma yata e luwa, misal ay. Iway e o ƴettugol bay, bay, ɗaɓɓanay hoore mum otowal kat, kat, ara ko kañum tun wonata nder ko, kala aaw ɗum ka haqqille mum. Al alama, Allah tabaraka wa taala no yeɗuma huunde, al alama ko anndirta hiɗa yeɗaande ko haqqille ma ɗe woni e mayre. Kala ko haqqille ma ɗe wonaali e mum, ndaari mum ɗo ma ɓe buy mbuuɗi ɓe jaɓaali tan. Ɓeynguuli maɓɓe ɗin e yiɓɓe maɓɓe e njaatigiiɓe maɓɓe ino jokka ɓe ɗon ñande o ñande, wakkile darno, wakkile darno. Mais ɓa Allah yeɗaali ɓe darnugol ngol, ɓe jaɓataa waɗde haqqille maɓɓe ɗen e darnugol ngol. Al alama Allah tabaraka wa taala no yeɗuma huunde, ko yaa wakkilo, ko haqqille ma ɗen ɗe wonata e mayre. Si a darniiɗaa a hoɗii, darnaaɗaa luɓinaa, darnaaɗaa okkitiraa, darnaaɗaa luɓinaa. Hay darnuɗaa luwinɗaa, sa laɓɓinii anniye on ko dewal wontata. Seede on, hiɗen anndi si goɗɗo fokkitaama yaltineede e suudu, o jonnaama délai, délai on hewtii, o heɓaali suudu wondugol. Si mo mari le pellet ko ɗi luwi ɗin, ndaare ko o aanata maa fo kon ɗon. Si julɗo ɗimmoojo makko yoɓii mo kataf, miɗo mari chambre e salon le. Haray ɗa waawi yaade luwa ɗon. Haray ɗum no waawi no wasi o okka ka. Few ɗon leer. Anndi si tawi darnuɗo luwi ɗon waɗi anniye laaɓuɗo, ɗum wontanay mo dewal, wontanay mo baraaji. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ajaban lil mu'min, amruhu kulluhu khayr." Maanaa no ŋalɗini fii fiyaake julɗo, gomɗinɗo, kanko programme makko o fof ko intérêt, fof ko jalli ko. Darna suudu, luwina goɗɗo, a okka mo few, wontane baraaji. Mais ɗum ɗo fof ko so tawi woni en waawi wakkilaade, haray nde ɗii ɗo konnguɗi mi yiɗuno ardingol, ko ɗum woni adi bayano. Jooni noon le o muutike, ɓay ko ka luumo wonɗen, Nelaaɗo maaki, "Khayrul kalam ma dalla wa dalla, khayrul umur awsatuha," piiji ɗin fof ko ɓuri moƴƴude ko hakkille kon. Jooni noon, ɓe wi'i haqqul muslim ala muslim khamsun, ijabatu da'wa, wa ruddu salam, wa tasliyatul aasi, wa iyadatul marid, wa itba'il janaiz. Alay? Haqqe julɗo e dow julɗo ko bayana men on. Kala julɗo mo wuurduɗaa, ko on siɓɓe, wonaa on siɓɓe, ko o liyamaaje, an ko a Gineyenjo, deke tun, ko o muslim, ko a muslim. Si on wuuridi, haray ɗa duwaama ɗii ɗoo jowi. Ko yi aaya Alqur'aana inni ka suuroode Abasa: "Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi." Ko fii honɗum? Ko tawde wonaa ibnu Aadama fof. Waɗen haqqille men ɗen gaa, kamɓe ɓe waɗa haqqille maɓɓe ɗen gaa. Enen kadi tertoɗen ɓe taw. Ko ɗum woni heɓugol hadaf anndugol no wuuride e keefeero. A wonay plein julde, kamɓe kadi wonay plein ko woni kon. Alqur'aana inni wo ñande neene dogata ɓiɗɗo, ñande ɓiɗɗo dogata neene, moodi doga ɓeyngu, ɓeyngu doga moodi, neene gooto doga neene gooto, njaatigi doga njaatigi, kawtal doga njaatigi, kawtal. Ɗon anndi ko watta ɗum? Ko anngal jonnutugol ɗii haqqeeji joyi ɗi kontuɗen ɗon. Haqqul muslim ala al muslim khamsun: ijabatu da'wa, wa ruddu salam, wa tasliyatul atis, wa iyadatul marid, wa itba'il janaiz. Kala julɗo mo wonduɗaa, hay so taksiwal bako ɗo jippoɗaa, tawi ɗii ɗoo haqqeeji ɗiɗi hakkunde mon a jonnitaali mo ɗi, fonndoyaa e makko ñande darngal tun, anndaa way ñaawoowo ɗoo on hannde ko nunɗuɗo Allah tabaaraka wa taala, hannde ko wiyetee pardon alaa, ko wiyetee ngeenaari alaa ɗo Alqur'aana no yewti ɗum, firri ɗum. Pellet, si min e o men fonndii, o seeray lan, o lanndoo lan kun haqqihun makko, ñande goo o iiluno, mi ilmitaali. Ñande goo o nawnuno, mi humpitii, mi daaroyaali mo. O maayuno, o adii lan, min mi haajuuji ɗin alaa, o no wa'a, mi noddi ɓe, mi muññii ɓe ka téléphone, min yo ɓe jikkan mi, min mi ɗo tippi. He! Awa o seeray lan. Pellet la himo anndi, si o seerii mo ñaawo on ko nunɗo Allah tabaaraka wa taala, mo anndi ko julde makko nde o yaadi nden, nde o yawi nden, nde o anndi ndee ɗoo julde nde o ardi ndee ɗoo tenataa problème ji ɗi o haynii ɗin. Himo maa piyaano nde ɓeydora. O annda ko ndee kadi ŋabbitete o ya jonne. Korka ko o yaadi kon, himo anndi kaa ɗoo yonataa, tenataa problème ji ɗin hannde. O aljanna mo o reeni ɗoo, nde ko kaa korka waawataa heɓude o. Ngil giitin ngil o haynii ɗaa ɓaa fof o yi'ii jooni. Nde kaa korka ka o ardi waawataa mo suudude ɗoo. Himo maapino ɗum ɓeydora o yaha o duwaa ɗoo ka sappo. O awa nguran ɗum. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ko parce que ko fii on ɗum, ko ɓay li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ko ɓay kala no mari problème suffisamment ko waawata gaynande ɗum, hay so a yii ɓiɗɗo ma no juɗe, hino cukkire conkewal haaju ma wonata. Problème mo jogiɗaa on hino maafi ma ɓuri ɗum ɗo, hino diwi ɗum. Ɓiɗɗo ma si nanngaama muusete, wonaa nde ñande muusata, accete ma alaa. Donc, ɗon noon haray ko ɗii ɗoo haqqeeji kala julɗo mo wuuruduɗaa, ta jonnitir mo ɗum fii ɓay himo wele. Ta jonnitir mo ɗi fii ɓaa mo moƴƴi. Jonnitir mo ɗi fii ɓaa hiɗa duwaa mo ɗi, ɓay si a jonnitaali mo ɗi ka aduna. Ñande darngal, si a yehii korka ko horuɗaa ila bimbi haa kiikiiɗe, a ñaamaali, a yaraali, ko kan taƴoytee ko henndo. Maanaa fii yiɗugol hoore maa, evita ka moƴƴi maa ɗin meemoye, ebugol ɗin ɗon, reenugol ɗin ɗon, hiwgol ɗin ɗon, jonnitaa mo ɗi kanji haqqeeji ɗin jowi. Awwaluha ijabatu da'wa. Ko adii kon e majji nootagol noddaande. Masalan, on noddii lan mi ar ɗoo, hara ngan to huunde alaa, mi faala tun waalagol fowto. Maa miɗo anndi no woodi kam invita hara naa ɗee loope ɗoo arete hara ko kat-kat wal ɓe addanta lan haa ka suudu, ɓe natta lan haa mi hewtoya. Yo tanƴini si mi yehi mi heɓoyay ton 1000 ɓale maa 5000, mi adda ngan to mi ronka arde. Tawane Alla hino anndunoo miɗo mari kan argol. Awa haray ɗon mi duwaama on. An kadi ko non hakkunde maa e ɓe wonduɗaa. Nootagol noddaandu si a noddaama. Ko aldaa kadi e ndaarugol différence woɗɗeendi si noddaanduuji ɗiɗi hewtidi. Ko aldaa kadi e ndaarugol ɓurndu ɓadaade ndun maa ɓurndu welde fii ɗun maa ndu ɓurɗaa tanƴinaade ndun welay. Ko ndaarugol noddaandu adiindu hewtude ndun nootoɗaa ndun kon. Jooni non ko njelo e men wonaa noddeede ngantinoo tawa Alla no reeni. Kanko men himo reeni, mo waawnoo yaade o nootoyoo ɓe o adda nganto o ronka yaade. Fii ɗun ɓay mo anndi o ɓuri ɓeeɗa, ɓay mo ɓuri musidɓe, ko njelo e men woni waɗde. Awa on ɗon so yiidoyii ñande darngal ɗon fonndi, a jeeyete e suuratu Abasa wiiɓe yawma yafirrul mar'u min akhihi. On ɗon sa yi'oyii mo, ko ɓurnoɗaa mo jawdi ka aduna, ɓurɗaa mo laamu e doole ka aduna, on ɗon sa yi'oyii mo a dogay ñande darngal. O nootagol noddaandu e salagol nootagol ndu noddaandu, ɗum no ari hay haa ka téléphone ɗo. No woodi buy noddeteeɓe appel, ɓe ndaara numéro nodduɗo ɓe on. Si ɓe ndaari ɓe tawi oo ɗoo ko kamɓe tigi duwaa mo, maa ko ñawlotooɗo, maa ko torotooɗo, ɓe liifa ruusure nden ngal, nde ka ñaamo gaa ɓe rakoroo. Ɓe nootaaki mo noddaandu makko ndun, sabu ko ɓe rakoroosi mo kon, ɓe dogoyay mo nande ɗaa. Maa ɓe tambi téléphone ɗiɗi, oo ɗoo sona, oo ɗoo sona. Taa Allah no seedi ko o ka ñaamo ɗoo adi sonna. Mais yeeɓa o numéro ɗoo, taa ɗoo ko Sierra Leone, ko 030, ndaara o ɗaa taa on ɗon, ko 44, ɗum ko England to, 44. Ado ñoƴƴugol OK sakkitaaɗo noddeeɗo. Ɓay ko ɗon o taƴƴini, o jonnete geppen, awa ƴettu ɗon code ɗon, mi jonnana ma ɗon 100 euros. Ɓay ko ɗum ɗon o feera. Ay, nootagol noddaandu ndun hino naati ɗon, salagol nootagol noddaandu ndun kadi hino naati. Ijaabatu da'awa, nootagol noddaandu. Si nganto no woodi, awa ngantinoɗaa, haray Allah tabaaraka wa taala no anndi hay kamɓe ɓe ngalaa. E rabbi ɗum toon en alaa jonnude, tawi ɗum ɗon feƴƴi, ruddu salaam. Hiwrita ɗum. Si tawi woni a hiwraama, hiwritoɗaa. Ko wiyetee hiwraandu ka Islam, ndu Islaamu jaɓi ndun, c'est le seul ko wi'ugol assalamu aleykum wa rahmatullah. Si mi arii mi tawii ma min na moni o, ka Islam mi hiwraaki ma. Si mi arii mi wi'i ma on mbelgee jam, ka Islam mi hiwraaki ma en. So a hiwritike, awa a waɗi moƴƴere. So a hiwritaaki, a maraa bakkaatu. Fus. Hiwraandu tawndu ndun ko obligatoire hiwritagol ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Hiwragol ngol ko sunna, hiwritagol ngol ko waajibi. Ko Nelaaɗo yamiri yo hiwre, ko Alqur'aana yamiri yo hiwrite. Alqur'aana inni, "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha." So on hiwraama, woni waajibi hiwritagol. Ɓuri kadi no hiwroraɗon non, ma awa au moins minimum hiwritoɗon ɓe ko hiwraɗon kon. Amma autorisgol ngol hiwraandu ndun, ɗum ɗon ka sunna. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa idha bada'a bil kalami fala tujibuhu hatta bada'a bis salam." Hino yimaade ɗa, so ari o fuɗɗori haala, wita gooto mo jaabo. Ko so fuɗɗori hiwraandu, ara hiwritoɗon mo jaaboɗon mo. Ka Islam, mo ari tawi ma ɗo no maafi, no lakka. Enen, haray ɗon anndi ɗo laawol rewetengol ngol yahe ɗo, o hiwraaki ma ka Islam, ko wina ya jaabo. Yo wulo haa ka Allah ƴewni mo. So ari o wiima, "Assalamu aleykum," a wi, "Wa aleykum salam." An e ɗum humpa ɗo yahugol ka magasin nokkel kaari ma ka marché nokkel kaari. On tawi noon jaaboɗaa mo tellina. Anndi hiwragol ngol ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam udduri. Si goɗɗo hiwrike ma, ruddu salam, ruddugol salminaango. Alaa mo hiwritorde fii ɓaa mo wene. Na yaa hiwritor mo fii ɓaa hiɗa tijji o kon. Ko fii ɓay woni haqqee ma e hoore makko. Si a waɗaali, a nanngoyi. Ndaare sahaabaaɓe hakke kamɓe, hakke ko ɓe yiɗindiri, ɓe yurmondiri hakkunde maɓɓe, ko Alqur'aana inni kon, e ko ruhamaa'u baynahum, ko ɓe yurmondirɓe hakkundeeji maɓɓe. Umar ñande fof o tawi sahaabaaɓe ɓen hino wowla, hino sonka, no towna hittol ngol dow to. O ari o tawi ɓe, o molti, o firti, o hiwraaki. Mo anndi perdugol makko kanko sunna no ɓurani mo yo ɓeya perdu farilla. Kanko so o accii sunna jo'o o lettetaake. Ɓay kadi ko o accii ko hadafu goɗɗum ngol. Ɓeya noon si accii farilla ɓe lettete. Kulol sa wi ɓe ɗo jooni, "Assalamu aleykum." Haala wingil o tawi ɓe ngil foola ɓe, ɓe ronka wiide aleykum salam, ɓe nambo, o nangi laawol makko ngol o feƴƴoyi. Ka o arta tawɓe koy, Sayyidina Umar amiril mu'minin, men sikka nan non, nane ko ɗo tawɗon men o hiwraaki ma. Umar jaabi o way mi yiino, wo mi yejjitaaka. Mi tawo mi haala wi occupation, mi hulu, wota mi hiwro on ɗum, hinno ɗum, ɗum ɗon haa ronko hiwritaade Allah lettan ɓaara woni waajibi mo jonni tan. Right? Anno, ka kam min Abdoulaye ka laami ino ko ɗum o. Ka haaju am bonata tun o. Ka ɓeynguure am lancotoo doga ko ɗum tun o. E ko nanndata e ɗum. Donc, haray wonaa no wayde en fof ko en ƴettu ngikku, ko ɗum woni ɓee ɗoo sahaabaaɓe. Ruddu salam. Hiwritagol hiwraandu ko ndu waajibi. Haray so a wiyaama assalamu aleykum, wiyaa wa aleykum salam, watta wa rahmatullahi. So a wiyaama assalamu aleykum wa rahmatullahi, watta wa barakatuh. Maanaam kala ko wiyaɗaa ɓeyditaa. Taala on yimɓe ɓen no wuurde, kono joomiraaɓe gannde ɓen lanndaama Saudi ɗo hannde jooni ɓe udditi site internet ka lanndotoɗaa lannde kala ko maakorɗaa. Hara en fof eɗen haani ɗaɓɓude ɗi téléphone ji njani connectooɗi. Ko ɗum waɗi si mi adorranno e naane min anngal moyen on gasa. Sa mara moyen hannde, aso haa lugga ombitanaa hoore ma, men nana a maayi. Ko ɗum ɓuri ma moƴƴande. Na noon ya ɗaɓɓirno har mi yi'i nana ɗum ɗaɓɓirano har, mais anngal ngal gasata. Jogagol ɗi ɗo téléphone ji jeni gasateɗi connecteur de, ɗum ɗo honno wiyete ko a janngay ɗon hannde gannde njani. So yi'i la mi ɓori haa mi hewti ɗo, mi anndaa ko mi won noddinirde kam, kono mi bibbay ɓe ɓe noddita. Si tawi ko biɓɓeeɗi mi mari, kamɓe kadi ko biɓɓeeɗi tun ɓe marno, haray no haani mi on koninaani. Mi bifa ɓe bifa, mi bifa ɓe bifa, haray no haani meɗen ɗo. Wi, ko la budda min shay'in, ko bee goɗɗum, ko bee seeɗa, na ɗum waawata gasu. Donc, ɗum ɗon ko ɗum woni hiwritagol hiwraandu, ɗum ko waajibi. Hiwraandu ndun wi'ɗen ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Si goɗɗo ari wi'i assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, a nanay woɓɓe no ina on ƴetti fof. O waddanaali men hay huunde, ɓee ɗo faamaali. Mo ari wi'i assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, lannaali, hiwraandu lannata aduna. Watta wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, e no way na laaton ɓeynguure nde, ɓe foti ween, watta ɗin ɗon piiji. Haray o ƴetti ɗum ɗon fof, hay ɗum ko aydi pikinde, watta ɗin ɗon, ɗon ka wolno ɗum fof. Haa en faamu hiwraandu ndun ko e ɗin kalimaaji Aarabu ɗon tun hatte. Ɗin ko miftaahu, bi maana assalam. Ko ɗi udditiri salminaama. Donc, ruddu salam, ko ɗum woni deuxième. Hiwritagol si hiwraama. Huwa haqqul muslim ala muslim. Wa huwa thalith. Wa thalith tasmiyatul atis. Kono ka hiwraandu ɗaa en ndiwi seeɗa ɓaawo, taw on no juuti. Ɗon anndi no heewi ko heeferaaɓe ɓe hoɗude yimɓe leydi heeferɓe ɓen. Ko ɓe arata ɓe na, "Hey, assalamu aleykum." Ɗum no heewi ko ɓe waɗata. Heeferaaɓe ɓen jooni ɓe wi'ay assalamu aleykum, ɓe wi'ay astagfirullahi, ɓe wi'ay subhanallahi. Ɓe alaa wowlude fii no duwaa, ko ɓaa ɓe nanii mbooka julɓe ɓen no wowla, ɓe wowla. Wano woniri nii kadi a nanay julɓe goo no maƴƴa wi'a alleluya. Ɗum kadi a nanay ɗum kadi jooni. Maanaa ƴetta ka hunnduko, fiɓaa ka ɓernde gaa, mais ɓaa nanii ɓee ɗaa no wowla wowla. Tawi keefeero on ari wi'i ma assalamu aleykum, ko yaa wi'i mo wa aleykum. Hatta ɗon. Ma wa alayka bil islam. Hatta ɗon. Haray kadi julɗo ko wiyetee hiwraandu timmundu ndun, ko yaa wi'i mo assalamu aleykum wa rahmatullahi, wondude e jonnugol mo junngo maa ngon, kontangol mo junngo ngon, jonnaa mo newre ndin fof muuɗum, o jaɓa. Amma keefeero so a tawii mo, kanko a hiwrotaako mo, a jonnataa mo kadi junngo ngon. So a hiwroto mo ko e hiwraandu haala leydi ndi, wano good morning en, bonjour en, bon dia en, ɗin kadi ɗon haray haalaaji. Mais kanko, assalamu aleykum, valeur makko hewtaa ɗon. Kanko a wowlataa mo ɗum. A fontantaa mo junngo, jamais ko yaa jaɓu junngo maa ngon no laaɓi, ngo makko ngon no ñiiɓi, ko yaa jaɓu. Si tawi noon kanko o arii ma fontande, ko si tawi kadi o adike ma wiide assalamu aleykum, ɗaa ko wa alayka wi'ata, ɗoo kadi ko yaa jaɓu feccere newre nden, naa yaa jaɓu ko fof. Jooni noon, enen anglophone, hiɗen ngikkinori julɗo o keefeero o, kala salminɗo ma ko feccere junngo ngon jaɓata, enen ko nii jaɓirte. Huwa khata'u wa ismi. Ɗum ko faljere, ɗum ko bakkaatu, ko yaa jaɓu junngo ngon fof makko jogoɗaa dimba. Wa tahashsha lahu wa tabashsha lahu. Hirtinanaa mo yeeso kadi, moosanaa mo. Hein? Bi maana wa huwa salam fil islam, ko ɗum wiyetee hiwraandu ka islam, pointji buy no woni noon, gaseteeɗi addeede ɗo, mais ɓe ƴen, salisan, tataɓun ɗum, tasmiyatul atis, innutugol hiiɗo. Si bunu Adama julɗo ɗimmoojo ma iidi wi alhamdulillahi, woɓɓe kadi no wattude ɗo rabbil alamina, rabbil alamina wattetaake ko bidiya. Ka assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, taala am kadi wattataake, ɗum ɗon fof ko yimɓe ɓe watti. Si fure juulaama, salminaama, on nana yoɓino wiya, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," ɗum ko watta bidiya. Si woni julde nden darnaama, ɓe salli jooni, "La ilaha illallah," a nana guyno fondude ɓaawo, "Sallallahu alaihi wa sallam," fof ko bidiya. C'est-à-dire, diina kan ka waɗirtaake faale ma no taƴƴini ɗum no labaa, no taƴƴini ɗum no yeeƴi, juulgol e Nelaaɗo no boni, juulgol e Nelaaɗo bonaa, mais sa juuli e makko ka duwaa ka juuleede ɗo, no boni. Haray ɗum ino boni. Jooni, so tawi woni enen en darni juulirde nden, haa en gayni, en kaaroli, ko ɗum woni en ñabbi fewndo ɗo ko maaborɗen ko kaaro e penti. Goɗɗo hino mari asoowo pilier mo o hooli waawɗo mo asande pilier. Enen noon en asino pilier, en loowi, en waɗi daal fof muɗum. Mi inni ka fewndi ɗen ko waɗgol kaaro e peinture e installugol courant, ko ɗon fewndi ɗen. Goɗɗo ƴettoya, rondoyo asoowo katkaare mum e pilier ji mum, ara inna, haray oo ɗo, miɗo hooli oo ɗo ko asoowo pilier, adda mo ka tumbere juulde nde wiya asan men ɗo pilier wal. Ko golle moƴƴe noon ka, kono ko fewndo majje, en jaɓanay mo asana en ɗon, en jaɓata. So asi, asunooɗo on nde ñande ko weltanteeɗo droit ne, oo ɗo so wi'ata ɗon nde ñande ko buyinteeɗo nannge so koye. Haka sa, ko ni kadi piiji ɗin kadi kal Islam, Maanaa ko li kulli maqamin maqal. Huunde fow no woodi ka nde gasete wowleede ɗon. No woodi ka nde gasete wowleede ɗon. Ko ɗon nde wowletee, ka nde wattee ɗon, ko ɗon nde wattee. Donc, on ɗen ka ilnutugol iiluɗo. Si julɗo iili, wi'i alhamdulillah. Haray woni waajib, woni obligatoire, woni farida e hoore ma julɗo nde wi'ataa mo, yarhamukallah. Si ko gorko. Si ko debbo, yarhamukillahu. Haray ɗum ɗo woni waajibi. Kanko kadi no sunna e hoore makko, na waajibi de. Ko mustahabbu e hoore makko, no yiltitata e ma, yaghfirallahu li wa laka, aw yaghfirallahu li wa lakum, aw yaghfirallahu li wa lakum, aw yuslihukumullahu, yuslih bala, yahdikumullahu wa yuslih bala. Kala ko woni ɗin ɗon no ari e bindi aray no seni. Donc, si goɗɗo iili enen non en nanay, goɗɗo iila wi'a, itti o wi'a alhamdulillah, wi'e mo yarhamkallahu ka awalan, ka thaniyan wi'e mo yarhamkallahu, thalithan o ina shafakallahu. Honto yiɗaa ka ɗum wii? Shafakallahu. Honto yiɗaa ka ɗum wii? Ɓen na si goɗɗo iili laabi ɗi tati, ko yaa wii mo jooni shafakallahu, yo Allah tellin. En onon ɗon sikkude iilaango ko nawnaare, iilaango ko yaltata nawnaare. C'est pourquoi goɗɗo no iila. Ko ɗum Allah tabaraka wa taala waɗi ɗum. Yurne ka defte on yiyay. C'est-à-dire, ko eɗen fof baade e nder jarra. Ɗe anndi ko wiyetee jarra ka? Ɗa anndi so a huɓɓinii torsu ni, a yiyay piyoy no weñe weñenno e nder sorondoru torsu on. Ha? Maanaa ne waɗi calɗi yollike nder, a yi'ay piiji no weñoy, ko wiyetee kon zarra. Hiɗen huɓɓoy ɗum, mais en yi'ataa. Ɗum ko ɗum, ɗum ko poussière. Wano liƴƴi ɗi woni fuɗɗorde ka nder ndiyam, kanji kadi ɗi sutaaki ndiyam ɗam. Ko ɗum waɗi si ɗi waawi wuurde ton. Gaa hiɗi sutii jarra, no sutorɗen ndiyam, hiɗi sutii henndu ndun, no sutorɗen ndiyam ɗam. Ko ɗum waɗi ɗi waawataa wuurude gaa, ɓay hiɗi sutii. Enen en sutaaki ɗe waawi wuurde. Enen kadi so en yehii ka ndiyam, ɓaa ɗen sutii ɗam, en waawataa wuurude. Donc, jooni non, ɗum ko ko naatata kon ka kine maa. Allah tabaraka wa taala organise yo durma waɗu. Kala ko Allah yiɗa waɗi e Ibnu Adama ko ko laaɓi o, ko ñiddi o, ko nafoore makko kanko Ibnu Adama o, na intérêt makko kanko Allah. O waɗi durma, c'est-à-dire ko ndugu mum ko naatata kon, ko yo foolo ka durmaaji fii yo ka yewtu ngaandi ndin tuurinandi ko raɓɓiɗi o ka haqqille ɗe woni ɗon, ko mémorisata kon, ko hunjotoo kon, ko maanditotoo kon, ko na e ndugu ngun naatu ton. Ibnu Adama on le no fubbaade e ndugu, anndi ko ɓe organisation mum waɗe. Allah waɗi nduggu. Jooni non, kala hewtukun naatukun ka kine feƴƴoyi, notoo ka durmaaji, ronka feƴƴude. Kala naatirkun doole durmaaji ɗi ronki waawude récupérde kun, kun feƴƴoyi, kaɗap, kun fokkiti yaade ka ngaandi, kun jiiɓa ngaandi ndin, Allah provoqué Ibnu Adama o iila. Maanaa o yaltina foofaango foor, fii yo kun waawu yaltude. Si kun noddino, fii yo kun hoɓɓito, si kun fof ko huɓɓito ko hiyo. Jikka anndi oo ɗoo so iili, wonaa nawnuɗo ni takko yaama shafakallahu ka. Ko fof ɓutunooɗo nawnude, Allah sali o nawna. Allah huunde ko waɗen ɗon so wonaa yettugol Allah. Bombure fokkiti arde Allah yiltiinde, ko wi'ugol alhamdulillah. Ruwan si Nelaaɗo maaki wi'i alhamdulillah, an kadi wi'anaa mo yarhamkallah. Wi'ugol ma mo yarhamkallah woni waajibi. Kala ko jikkuɗaa ko yaaki. Jooni non, si min to Abdoulaye Kala mi yiɗi ɗo mi alhamdulillah, o ɗo wi'i yarhamkallah, hara yiɗi hoore ma on, na farilla on fof yo woodu. Si goɗɗo iili ɗo, min kadi mi wi'i mo yarhamkallah, i wi'e hoore ma onon si, maanaa ko en fof na yo en jooɗo haa o yaron ke wi'eede yarhamkallah. Ko wano non si goɗɗo ari tawi en ɗo wi'a assalamu aleykum, ɓe ɗo tun salmitike yo nani en heɗitiiɓe. Enen fof eɗen fokkiti e yawde en tawi ɓe min tun mi wi'i ɓe assalamu aleykum yo nani on no heɗitiiɓe. Si en fof en salmini ma en salmitike bona, si en fof en ilniti iɗon bona, mais si gooto waɗi haray sakata anil baqin. Haray e wi'e heɗitiiɓe, ɓe ndaa si faami. Donc heeferaaɓe ɓen non kadi, ɓay ɓe anndi ɗum, ɓe yiilay ɓen alhamdulillah. Na yaa wii ɓe yarhamkallah, ko yaa wii mo, wa alayka bil islam. Kala faami islam taw, Allah jaɓi islam taw, ko ɗum heƴi ko ɗo yaa wiide alhamdulillah, alhamdulillah, ko propagande wonɗa, ko gerewi wonɗa, yo Allah faami islam taw. Hein? Aray ko ɗum, wa alayka bil islam. Tayyib. Wa rabi'uha, nayaɓun ko iyadatul marid. Ndaargol nawno, hino onon ɗo fof, mi alaa naɓude ɗum ɓe ka luumo to ma ɓe ɓe Conakry to. Onon ɗo fof, hino on ka Kuusiri ɗo. Onon ɗo hiɗon anndi leydi. Si wonii balɗe ɗiɗi tati o yi'aali goɗɗo, ɗaɓɓitee numéro téléphone makko on, noddon. Lanndee mo o loosidi on, lanndee mo o jooɗodi e place, mo wayi hikaade kon jam. Wota a rukko hattaade wona ɗo. Ndaaree Annabi Sulaymaana no haccii sonndu. O fof hino ko yaasi, hino liƴƴi ɗin, hino kulle buruure ɗen, hino ñuuƴi ɗin, hino jinnaaji ɗin, hino henndu ndun, hino yimɓe. Ɗum fof no iwtiri ɓaawo makko, collu ngootu manki o anndi fii makko. Ndaare o. An ibnu Adama, layele no manka e nder marché on ko wonɗaa na e nder aduna on fof kadi rokkaani ɓe fii makko. Mais toi, tu négliges ça. Ɗa weltiri. Fii tun ɓay na kanko waafa e ma tew. Ko waafo mo tew on non so waraali hannde hannde. Fii ɗum, ko ɗum waɗi min noon nane yo en wakkilo. Ko ɗum mi adori kam, mo wakkilaaki nokku o hikka. An a nawnay ɗo ka suudu har ronkitaa ɗon. Si tawi min fof ko a wowɓe jinndude ana ka amen, min wowa haaju amen huntotaako e ma, ko haaju ma a huntotaa. A nawnay ɗo a maaya ɗo accate amen wonata. Ɓa a mara. Fof mo, ko ɓa a mara. Annabi Sulaymana no hatti sondu, o inni, "Ma li la ara al-hudhuda." Mais pourquoi je ne vois pas ndu sondu wiyeteeɗo hudhuda? An a hattoda e goɗɗo ɗo, tawa baaba makko maayi no Lagine neeɓi, o immini ko yehi Lagine neeɓi, woni to lebbi ɗiɗi hiwrondira. O hewti ɗo wiyama, "E bani wayri mo, e mi hay baaba en no, subhanallah, hay gooto mi naniraani." E kono awa ko ɗum waɗi hattoɗaa mo ko ɗum o woni? Ko nani waɗa haqqille ma ɗen e mo? Ko fii tun ɓay o mara. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no hatti yummiraawo, al ajuz allati kanat ta'ummu fil masjid. Hinama matat, dafanahul, bi maana as-sahaba. Sahaabaaɓe minimise fii sonnaajo on, ronki wowlande ɗum Nelaaɗo, Nelaaɗo a yummiraawo on faatike. Ɓe fewni, ɓe watti no yandi, ɓe jokki haaju maɓɓe. Mais Nelaaɗo no watti ile mum. Ñallal balɗe ɗiɗi ɓe maaki, "Ma li la ara al ajuz." Ko ɗum waɗi mi yi'aali o yummiraawo wonooɗo fittude ɗo? Ɓe maaki, "E Nelaaɗo, hiya qad matat hatta dafannaha." On o maayino, mi watti. Ɓe maaki, "Wono an no wowlanoo. Tinni nde lan, dulluni ala qabriha." May hollo lan qabru makko. Parce que ko waajibi e maɓɓe. Ɓe yaha ɓe tawi mo ka qabru makko, ɓe juuli. On mo wonduɗaa bimbi kikiiɗe, neene mum maayi ɗon, plus proche, baaba mum maaya ɗon. O hiwrondiri e ɗon, a ndaari, fii tun ɓay a ɓuri mo moyen. Ka be o yaha Lagine. O ñawlo, o rewa kore e kore, ɓa fayande rewetaake dey, fayande ko harmi, ko kore e kore, ko maakuɗaa o rewa kore ɗen e taatiiji ɗin, e kuyeer hoy koy. Sa rewe fayande ɗen de yaa. O rewe ɗum ɗo fof so waawi yaa. A liɓanaano mo wan sen jaka. Ɗum no yoofi, ɗum no hulɓi. Donc, wa iyadatul marid, ndaaroygol nawnuɗo. Ɓullo ɓurta no wurni. Ɗum o ndaarugol nawnuɗo sellitaama, kono watti gayɓe kaan. Ara tawa mo neldaama. Donc, ndaarugol nawnuɗo ko waajibi, sa anndi kaari nawni hara ɗa mari tan ndaaroygol mo. Sa mara tan Alqur'aana no wowlanno e neeɓi, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah fawaa wonki kin ɓuri ko ki waawi ko. Mais, tawi ɗa mari tan yaha ndaaroyaa mo fof ko gorko foti ko debbo. Ko waafotooɗo ma on kaa ko mo an waafotoɗaa on tan senndindiri. Fonnu ɗum fof yaha. Sa jaɓii fonnu ɗum. A jaɓataa ɗum. Kono fonnu ɗum, ɗum fof ko Allah tabaraka wa taala tagi. Enen kadi, ɓay en anndi ɓe alaa jaɓude fonnude en e ɓeya yoolanno e naane, ko ɗum yaadori mbiɗi yo en wakkilo. Ɗum yo en wakkilo. Ko ɗum yoolanno on law naane. Ko ɗii piiji mi anndi. Donc, yaha ndaaroyaa mo. Hino neediiji ndaargol nawnuɗo no jeyaa e majji, alla tatula al qiyam. Taari a tawi nawnuɗo on hara juɗɗinaali jonde. No gasa o no Muusa jemma on feet ko fewndo ɗo walti mo hatonjini e ɗaanagol ma ñaamugol. Ara firta pake ma haala dalaila on ɗon. Wi'a nun hiɗa wallude mo kono ko ballal kono ballal mo jannga wontana mo lora. Ko yaare hewroɗaa mo lannoɗaa sino hay alla tatula al qiyam goo goo e surutuuji maana e neediiji ndaargol nawɗo hara juutinaali jonde nde. Ɗimmel ngel neldugol mo. Ɗaɓɓa pootiwu, ma yawruhu, ma honno innete 5000 lion, 10000 lion, ara ɗo yaltitaali jiidi akhi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, wo so yehi on tawi nawnuɗo ɗaɓɓiree mo du'a, wa du'ahu mustajabatu. Parce que imo Muusa bakkatuuji makko ɗin fof no joorondiri ka leydi. Tawi imo gomɗinɗo, imo muññi nawnaare nden kadi sabi Allah. Wo kala ko du'ani o jaw. A sikku noon a yahay tawa goɗɗo e mo nawni ɗon ni namane wiya haray ko jaw naata namde ari ndaargol on toro on du'a heɓa ɗum. Ii, barka no ɓatte wonduko kono mere yaltintaano. Siɗa faalaaka toro mo du'a, jawnu tun ɗon 100,000, inna yo ɗo ko wallitoron ka coggu ordonnance. Accira noon. Tawi tun himo waawi foofude ko raɓɓiɗi o, a yiyay mo o waɗante du'a. Ta toro mo du'a yaa. Na vraiment ko 100 US o yaltina ɗum, o tawa ko ɓane. O nodday biiwooɓe mo dankaade ɓen fof, o du'o, o ɗaɓɓa ballal kadi, o taƴa kile, o yawi to ko o du'i ɗon, o ɗaɓɓa ballal hoore ma. Waɗane ɗaa du'a. Ɗum waawataake du'oreede nii naman. Yiltitike fahin ka toɓɓere nde mi adii en waɗande wakkilagol ɗaɓɓa e makka. Ara ɗo juuɗe mehe. Wiiɗi ko yaay ma en nelana ga no nawni denɗu ma, no nelani yaay ma, ma denɗu ma, no nelani kaaw ma, ma koto ma, no nelani bappa ma. Ko an haanno d'abord nelande ɓe. Ara ɓoosindira juuɗe ɗon haa no wayi no hayrude ni, a woolay ɗon haa ɓe fiija. Sa fokkiti ɓe inna awa a jaaraama. Ko jaaraama hella honto noon? Ɗum ko wowlu ɗon firata. Ko a jaaraama ko adana Allah goɗɗum kon, kaa ko a jaaraama ko wakkiliɗaa, ndaaruɗaa lan kon. Anndi jaaraama no firire nokkel buy, ko kanko firanta en. Kono a heɓataa du'a ɗon ɗum ɗon. Ay. Ɗum woni needi immiri, wildugol mo, wildu goɗɗo. Nelaaɗo maa, tahaadu, fahaabbu. Neldindire yiɗindiro. Ɗo ya ƴettan amin, neldin ɗum, okkori ɗum ko yiɗan Allah. Si goɗɗo fokkitiima bonnude innde ɓaawo ma, hara miɗo ɗon, haray ɗo mari ko waɗana ma campagne. Ka groupe ma yaari wo gere ma yurata. Neeɓaama wowleede ka. Needi tataɓiri ndi, wallintinaa mo ɓernde. Kono no nanngude ɓenni lan o ko typhoïde ma ko tuberculose, ma ɓenni lan ko rhumatisme, e no fus ɗum hayfay. Ɗum hayfay. Hey! Clinique nokkel kaari yawa toon, tumma labtaari nokkel kaari ma ko huunde kaari ñaamo toon. Sellay. E kono, menen kaari jo noon no ɓuri ɗum. Kono, hay kono few. Hara na ya yaw ɗum hulɓinaama, ko honɗum nanngi on, ko nawnaare ko kay. Ñaw hum bonkunno. Ɗum nannguno ɗo Alhaji Kaari. Alaa ka ɓe tippa ɗo labtaari. Ɓe mayno few. Hara a warraani mo. Ɗum ɗon ko jeyaa ɗum ene warrataake. Needi ndin, tammiri ndin, wallintingol mo ɓernde. Hara a juutinaa, lanndoɗaa mo, si mo ñaamude, si mo ƴettude lekkere ɗe, lanndoɗaa mo kadi si mo juulude. Ene, ko salligagol haa ton jiɗɗo kaa ko taamorɗum, si ko on taamoto, en ɗaɓɓa on hayre mi adda kaa no gaa, tifa ɗum, holla Alla diina makko kaa no maafin ma amen. Ko ɗum woni ndaarugol noon ɗon. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, o itba'u janaiz, si tawi woni hoore occupation ko woni hoore ɗi leydi fof, yimɓe ɓen fof no waali miijaade jemma ko honto dawata yeeyoygol, maa ko honto dawata ñawloyagol, maa ko honno waawata yoɓirde kaari. Ko ɗimmoojo maa tawi kanko jemma on fof o waali miijaade ko honno o maayirta ɗo e bimbi. Si o accii 12 waalike accitii denndaangal golleeji mum maayi mos, a yeetaama ɗum, aan kadi accitu golleeji maa ɗin haa o suuɓee nde a jaɓi. Taw ki biigoy meɗen anndi ɗum. Kono, si a jaɓi nde wakkilaare maa ko tabintinayde kaɓal naa kayre on kadi. Ko Allah tabaraka wa taala o kadi. Ko wakkilagol no e waɗugol du'a, e laaɓugol, e nunɗugol, e ittugol sadaka, ko ɗum sabintinta nde jawdi. Na yawi sadaka ittetaake, ma du'a waɗataake, ma okketaake, ma wakkilataake. Donc, mais ɗiɗo fof ko sabintinay. An kadi yahu participa. Nelaaɗo maaki, kala tawaaɗo haa goɗɗo wakkina, o heɓay yeru qiraat gooto baraaji. Kala tawaaɗo haa juula wattina, o heɓay qiraatayn. Hatta su'ila Rasulullah sallam al qiraat. Qala kullu qiratin mislu jabal Uhud. Ɓe lannda ko woni qiraat gooto, ɓe inni haray no fota wa fello ko wiyetee ko Uhud. Qiraat ɗiɗi on no fota felle Uhud ɗiɗi. An noon acca o baraaji ɗo fof laawo ɗaɓɓa ngan. Doga yaha ka 1000 heɓoto ma ka 100,000 lion koy kadi pooni hara ko ɗum heɓoto acca an ka fof laawo ma. Donc yahugol accita kala ko yottinaa ɗum. O on wuuri dey, a ñawlaaki mo, a bonnaali mo, a fenaali hoore makko, a jokkaali ɓeyngu makko, o maayayi ɗon weldi. Ka o maayi ɗon ɗo yo o wattine ɗon nder fa haa duweɗaa mo ɗon. Ñawloɗaa fuu en, waɗay. Tawa o maayi ɗon weldi 100% huunde a duwaaka mo. Balno gasa ko hakkeeji ma kanko o yaadi e mum. Mais ka o maayi ɗon nder fa ɗon, duweɗaa mo ɗon ɗo yo wattine. Ta jaɓu ɗum. A daɗi wuurɗo, ta ko daɗde mayɗo yaha. Accu kala ko jokkitiɗa mari tammu, sa mara tan, haray, yogaaɓe daranike, sa yasqutu anil baqin. Mais kono noon ko yo taw Allah no anndi, an kadi ɗa anndi ɗa mari ngal. Na ya tokkindir ɗum haa fewna wolana men ko menen fewanta an tigi ɗa no ɓoydi. Na tere ma Allah tabaraka wa taala. Taweɗa haa o juule, taweɗa haa o du'ane, taweɗaa haa o wattini. Haray ɗum ɗo ko dernier e huququl khams, e haqqeeji joyi ɗi tawata ɗi hiɗa duwaa ko ɗii ɗo. Haqqul arano on ko ijabatu da'wa, nootagol si goɗɗo noddii ma, ko yaa wallu mo golle, ko yaa waɗa mo voyana, ko yaa wallu mo ñaamugol ko defi, si ɗa mari feere, nootoɗaa mo. Al haqqu thani, ruddu salam, ruttugol salminaango. Al haqqu thalith, tasmiyatul aati, ilnutugol iiluɗo. Mo iili deƴƴi, woɗe wiya alhamdulillah, ɗum so waɗɗaake wowlangol, ko yen deƴƴu towni taw. Mo wi ñaamata ko ñaama, wiya rewata ka bakkeel. So wi kanko accate makko alaa ko wiyetee ko baraaji, a wiya haaji. Ko so iili o wi alhamdulillah, wiyama noon tawi yarhamkallah. Rabi'an, iyadatul marid, nayi ɗon ndaarugol nawɗo. Khamisan wa akhiran, jowaɓum ɗum e sakkitorum ɗum, ko ɗum woni itba'il janaiz. Donc, haray ko on ɗo bayana wonno kon préparano ko addora ngol en ɗo, haray on acca hakke si tawi woni jonde min juuti. Kala ko buuseri mum kun acciti ma golliri mum ka tata, e ɓay dépense ɗon no taƴƴini ko ɗon hajjoyta, ko ɗon darnata, ko ɗum kala acciti ari. Mais en acciti golleeji men ɗin enen ɗum fof, en ari fii diina makko kan. Yo Allah darano en golleeji men. Yo Allah gollan en. Yo Allah occupano en. Yo Allah newinan en ɗii ɗoo haqqeeji joyi jonnotugol ɗi kala julɗo mo yiɗuɗen. Tawa ñande darngal ko en dogeteeɗo, hara enen en dogataa goɗɗo. Ɗum kema Allah ya ilaha illa Allah. No tumbodirɗen ni ka nder Buuseri ɗo, Freetown ɗo, ka nder Angaaru ɗo, ka nder Kaaw Sappoyi ɗo. Yo Allah yaafo en bakkaatuuji men, o tumbidiri ay noon ka Jannatul Firdaus al-A'la. Ya Rabbal Alamin. Kala ñabbeeli ɓanndu ko wonduɗen enen ɓeyngu men, yo Allah seedi e sellina en. Anndeeji ko wonduɗen, yo Allah tabaraka taala itta en. Faalaaɓe ɓiɓɓe, yo Allah okkor ɓe. Faalaaɓe ɓeyngu, yo Allah okkor ɓe. Faalaaɓe moodi, yo Allah tabaraka wa taala okkor ɓe. Faalaaɓe jawdi, en fof en faalaa jawdi, surtout jawdi. Yo Allah tabaraka wa taala okkor en. اللهم ارزقنا رزقا واسعا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا، اللهم ارزقنا رزقا واسعا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا كثيرا طيبا مباركا يا إله الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وبارك. اللهم صل على محمد وسلم. Haray numéro téléphone ko mi noddo kon e nder Sierra Leone ga ɗo mi iw ga ko 030041565. Ko ɗum ɗo mi noddo ɗo mi iw ɗo. Amma numéro ji laggini ɗin, ɗin ɗon no annda, ka Orange ko 628 60 53 09, ko ngal woni ka Viber. Are ba même numéro 664 60 53 09, Celcom même numéro 657, Intercell même numéro 631. Jooni noon wonande faalaaɗo hendagol ɗii ɗoo bayaanaaji ɗi waɗɗen Freetown, waɗaa ɗi Bamako, waɗaa ɗi Monrovia, waɗaa ɗi Abidjan, e wonaa ɗi waɗeede Conakry, e faalaaɗo hendagol ɗii ɗoo tafsirji fof, on tigi no waawi yahde ka YouTube, o waɗa oustazabdoulaye.kala@gmail.com, haray o waaway hendaade hay so tawii naa fof, kono o waaway hendaade yoga e mum bi idnillahi taala. Wallahu a'la wa a'lam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.